bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wiyete ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Bapak Inshallah Rabbi. Apa? Atina Haidar. Atina. Allah mo yaton Haidar mo yan. Jadi tan wadni. Jadi. Nene law garam nene law nenga fodda andu nene law. Allah nene law. Nene law ko dilli tan kay su foti dilli wona waddi wona waddi. Bu wona waddi El bio. Di bio. Andi moji joj moji. Ba mo nan bio. El jaada. Ini jara bima. Bikum bagum cara bikum bagum cara dubinayam nayo dubi cetam cere karif Allah yimay babu koy weban dubinayam nayo dubi cetam cere karif Allah yimay babu koy weban dubinayam nayo on goddo ginno yidno natude ma goddo ginno yidno natude ma dubinayam nayo dubi cetam cere karif Allah yimay babu koy weban dubinayam nayo dubi cetam cere karif Allah yimay babu koy weban dubinayam nayo dubi cetam cere karif Allah yimay babu koy weban wallahi ka ngari monti dubinayam nayo dubi cetam cere karif Allah yimay babu koy weban eyo ceerno c'est jigo dubinayam nayo dubi cetam cere karif Allah yimay babu koy weban an kam moƴƴo hono maala Ndeysaan an tan o deñ e ko min tan o dañi bamma mbam de ma won hannde mi annda no fiti duuɓi min nananima mi annda e holɗo woni ko waɗi amen abandonné ɓooyi gila amen koni France ah bon mbam ko multimilliardaire o waɗi amen abandonné gila nden ha jooni min gummi France wonnoon min gonde toon après hunde koko wattindi musde amen no feewi après min garti min goni ɗo Sénégal ɗum artiri amen ɗo yede wallahi yiide bamde min nanani mi annda holto no woni o tinninna en ma 5 ene wawi taw o tinani par ce que min mi annda ɗum mi annda holto no woni nouvelle aji makko haydara mi nanani e makko haydara mi annda holto no woni kilo acci amen o yeehi ha jooni mi yitani mi nananimo yen mbette tan no wawi jaggude nenam ha wonde cancer maayi wallahi aduna en hawni noon aduna no muusi neɗɗo no jibtirata ɓiyum ƴetta ɓinguel ma tan beddoɗa ɓerde ma tinani hakkille ma tinani
ɓannuma tinani ɓannuma dogani tan gaccira noon ɓiima anda tan nene jaam walla nene musibe walla anda tan jejjita ɗum an gonda gona e gurdama tan jaaha quoi ɗum mais ɗum neɗɗo no wodira ɗum quoi min ɗum ina hayum de ɓiɗɗo woyi welde fittanu ni heewi ɓerde ni mbaɗa abandonné yaye mum mbaɗa ɗum abandonné après goppa ɗum jaaha sans rien duɓi cettom cere kalif Allah yimay baba koy ɓan duɓi cettom cere kalif Allah yimay baba koy ɓan duɓi cettom cere kalif Allah yimay baba koy ɓan duɓi cettom cere kalif Allah yimay baba koy ɓan babu jirminɗa woni babam ayo fo moƴƴi fo moƴƴi ceerno joni noon non alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin inchallah rabbi ha hana ko ɓeɗe asu wonde safaru moƴƴe hen hay asmo fo yaltata fo asmo fo ittim asmo fo ittim ceeran feera warne non mi tinani de o warta neɗɗo baba o warta neɗɗo o safro mi safrat quoi mi safrat rek umo hetto nder wona hawla wala quwwata illa umo hetto nder mi safrat quoi umo hetto nder woppam tan mbiɗa wawi ya aya mbiɗa wawi joni do ceerno accu yo wawi ceerno accu Joni- accam tan ceerno mbiɗa wawi baw jang ɓe martude bawo jam e baw jang ɓaw jang ɗum wawa won balɗe 15 non non baw jang inchallah baw jang inchallah jokki traitement o ko awa waɗi 15 jours non 15 jours tawi wat woddata ɓuurto baw jang an min mi yaltat quoi mi Baba yaltat mbiɗa wawi mbiɗa wawi Ha? mbiɗa wawi ya fof tan ya on jaran nani ha yet bab on mbawi ƴettu bagal moon tan min yaha nder suudu e joni ha baw jang rek nani inchallah rabbi bab ni jiirda kam a diwi wadde ko ñinnam gongo kala ko mbinumam ya waɗ Allah on sidi a waɗi ha diftuɗa ko mbinumam gongo aduna ko ni rek kala ka mawnade rek mawnata wal sika mawni hunde rek Allah jaggat hen Tan mawna? taw mawna won temperature ma walla mawna waji ɓe mbawa haydara ko non ni hen bara Ni tan ko mbaɗa ñam kasa. ko ni rek an sa gumi hunde hay sa hay nangue maagi joni sa gumi ɗum joni gurngu kabbaɗa ɗum mbiyaɗa ɗum ɗo safra walla ɗum ɗo sa waɗanma a tan gomɗa ɗum tan gonɗa ɗum tan ɗum daña? Allah accidat ma gurngu tan non kay tan woy kalis kalis an fototo mam cala ceerno vraiment en piccitiri hakkude tirigi non mais non non gurma seeɗa ala nga fanadre tan en piccita hakkude tirigi ƴetta temedere ƴetta temedere ɗum ɗum kala yimɓe dele ɗum ɗon ah école Ƴet box uji. inchallah wona haal dow quoi ƴet box uji an hande am fonnoma ɗo tawde hande o tottoma million uji a hen tak guura sans probléme kono min hannde mi tampani joom hannde mbaɗa yetti Allah ko yam accani kam ko ɗo yete mbaɗa wawi hen wuurde han maayi mbaɗa yetti Allah ɗo jooɗimi ɗo min kay mankirami tan ko hunde goto gorko moƴƴo juulɗo baaɗono ma ara wona heddam taw wona caahan wona haydara dewgal tan ɗum tan mankirami sabu ko guurmi koye aduna mon wayni musde ko guurmi ko yewti ko fof ko heddi koye aduna mon hanti yim tan ko wuude ko weɗi taw ko gorko baaɗono ma tan no woni e séram tan min guuro tan aljanna ɗum tan mankirani no ko jawi ko jawdi mbaɗa wondi hen ha machallah déjà te no kaltirɗa ɗum ni mbeɗa nde ɓerde ma ummi ɗum waɗi aussi naade e ɓerdam kono noon kiɗel gotel tan haawi pour dire vrai o jogui rewɓe tati gallam min kay ɗum mbeɗa tini ɗum mbeɗa andi a jogui rewɓe tato kono jinnomi ko mi ƴetta place 4e femme tan aɗen ɓuuri hen hawnade ha joni babam jogui kam si kono ɗum ala probléme joom aɗa wawi addu gona ɗo e galle o gonɗen ɗo min goto woni ɗo yede won sugu debbo goto kottunoɗo
vraiment jinnoɗo wadde joom suudam sa waɗitti kalisam ma sax waɗi ɗum hen pour wadde dewgal rek min ala sens non a jogui sens min aɗa no ɗum jeeyi pour l'instant jeylagal won hakkude men ma te min pour min sax jeylagal ngal ɗum ɓurata welde hakkude men ma ko dewgal dewgal ɓurata welde jehlagal min so miijin ko hakkude minen ɗiɗo wona jehlagal ɓora foti wonde dewgal ɓurat ɗum welde komi yaagui ɗem tan gaccen ɗon jeylagal ngal gallo en yeewi yimɓeɗen ɗo saaha fof ma ɗo yewtuma aɗa waɗi conseil kadi waɗimi conseil gawanno conseil non cahan heeƴan ɗo ɗum hon waɗen ɓerɗe min wona neɗɗo waɗo cahan ayi ɗum waɗi kam hewtere o somi yiha wiino waɗa cahan yaha financement quoi min wona watta cahan par ce que Allah yiɗa ɗum déjà te moƴƴani hay arji moƴƴani hay liggeyaji men moƴƴani hay diine men moƴƴani hay men balle men moƴƴani hay dar quoi cahan kam tahani maari quoi mais ceelagal ngal kam hoolol eɗen serma toujours inchallah kala ko muusuma haalna kala ko muusi min haalna bamdira da miija miiji ɓernande weɗani de pour l'instant wonen seeɗaɗo heddi ko noon ɗo e yeeso fof en heddi on quoi holi gon wawi hen wonde inchallah mbiɗa hooli ma d'accord an ka gonga yankiɗen ko kalɗa ko kam a ruttudaki hen mbiɗa vraiment mbeɗa rutto galle a jota ana jooɗi jewta kam ande min koto woni hande mi joyino réunion ko nomi yaade ɓe noddinomi téléphone mbimam ar min fursanam rewɗo hedde ɗi continue to e réunion o mais ɓayri joni andi gallo inchallah wonɗa ɗo wayrude kono woto wayre kam noon de inchallah mi weltima noon ay sa weltima wallahi min ɓuuri weltade weltimi feewi min ɓuuri weltade a jarama mi ɓuuri weltade sal ɓuuri weltade a jarama sallu mbaɗɗa noon mbaɗɗon aɗa e jaam jam tan yettude alhamdulillah ko bandu marché mo ri rek mawɗum mati wonɗo jahanno ɗon wona ami garno ƴewde eyyi min komi jiɗɗi ruttade ko te janggo mbinumam ko jon komi jiɗɗi wattude goɗɗo o ko hande yi on hanki jamma mbinoɗa ko jang e taw yimɓe net pat kam Dakar won kadi won paɗoɓe kam Dakar ɗi waddu ñiiɗi artu waddu goɗɗo o rek ko ko cuuteɗo ko min kam o profite o kam sin Allah yo muñ tan ha jang hande kam mi waɗa préféré safrade ko ba wattan cellal lawol gosol ami golle ko law haalan o ɓe piiɗe fiima hanki pillay ɗo ɗo gonmi koɓe hakkude asamane e leydi gonni wona adde pilɗe hunde wona saggo koma saggite koko saggi dow mbaɗa kono camma woni woni koye sammude ha hunde tello hamade watta ko wonino ko heewi rebuji mo wonino hay jinni kene wonɗo eyyi ko heewi quoi ko heewi non ɓen goto rek walla diid nden yalla ittude hande dal men ñaguin dokkomi tan mi waɗa forote mi wawa foftade seeɗa ayi hande nguuli ko yaltinimi galle ha jooɗi baba yiɗa sellude cellal weeɓaji baba cellal no way weldini weldini hedde tan puusa no way weldini baba mbiya ɗo hen aɗa oppa ha janggo hande kam mi wawa hunde ma reggodirne moƴƴa an marka banque hande an sa banque elle tan non mais an hul banque neɗɗo so banque ay net haalma gueɗe a nehrat hoorema jikku goto sa dañi hoto yimɓe gandu sa ala hoto yimɓe gandu nden mbawata wurude yimɓe
mi an sa ala tan mbayna mo wondani hakkille mum ni quoi a waɗat absenté tan aɗon jooɗi ɗo piliɗe 5 minutes a haalani quoi bébé wona ɗum de yo bébé andi ko jinnomi jehen dutten Dakar jehen Dakar metto Dakar bébé a jeew min deɗo balle fof kon juddo haaldema kono mi jitat bébé deɗo balle mi hulat de kulta billahi mi hulat kulta mi anda simlinima ha jamma mi hulat tan min o galle ille won ko won do en an waɗi sat wolu min nanta andi mi nanta gulani ah mi nanta gulani maɗi de jamma wulat mi hulat kay hulɓinma holko jiiɗa mi anda mi o galle ille won ko won do en bébé a billahi won ko sabar kuma riggondiren moƴƴa kono sillo hande ko ɗo jannguɗo sallata te ko mo wondi ɓe moom tiiɗi koye aɓe tiiɗi koye tiiɗi koye sum arani ruttade joni moom sum leeli seeɗa ɓe mbawa ruttade aɓe negi artude kadi eɓe negi artude ɗum woni probléme o kadi ɗon jum waɗi ɗum noon mimom dar watta ɗum hande rek kadi baba haɓ becce ma tan gara jen beccima rek haɓ becce ma tinni baba seydi sall haɓ becce ma gara jen tinne tan goppi ha janga ñaguim on tan goppi ha janga baba sallatade ana tiiɗi hoore de même o wima kalis o kalis poɗɗa tottude o woto tottudama hen jeeha jangga jamma tan garon son garim totta on kalis mon fof ɗum ala avance ala yaha artu ɗum kay wawa wonde an kay baba kay an o safrima o waɗnima premier séance heddi deuxiéme séance o haddemo yaade kay annene kay yo jubbuɗa hen tottama hen ha miijo o mi jogantaka ɗum mbuuɗ so arti jangga o waɗi lekki makko o pari hakkude amen gasi mi liman ɗum kalis mum ha timma mi totta ɗum o koye jogantaka ɗum o ko ceernaji molnan molel de sa yeɓanimo o hanƴinte de min kam salaki yo eyyi o hanƴima walla warma addu tan wori worko mofɗa baba worko mofɗa tan ɗum woni ɗo ƴeew woni ɗo jogogal makko ne muusi barkalla te mi alana te ko jippi gallam ko en molno Allah o ñama tan ko tew eyyi tew tan o ñamata ɗum gonɗu ko yo worko mofɗa baba yo gonɗu ko nandi ɗum ko addu yo won gadda rang o mbiyanɗa wadde ɓen ala totti alɓenen rang o mbiyanɗa rangoɓe wona ko oppi Burkina omo oppi Burkina ko oppi ko jawdi de ha Burkina walla nan seeri ko oppi ko jawdi kewɗi ɗocci toon sababune ma ha andi o galle ne heewi suuñaaɓe kadi ka jiwnu nene ma mi wullay wona ɗum min bébé mi fijani de ka jiwnu nene ma tan ami ala kadi ka jiwnu nenoma haalam Ala. woppuma jaha ƴewya Ala. nene ma garta bébé wona ɗum de min mi funtanima de min chaque jour mi hulat ɗo en demma so yoni mi wulla sa yontane yam jeew mi danta o galle illi won ko won ɗo joni noon bébé ƴeew opat kam mi yaha somi yeehi nena won ko rokka kam lekkini bébé ko jiɗi ya Dakar an tan mine ma min tami yahande ko mine ma yaha enen ndi mbaɗimi Dakar min joni mimi somi yeehi a yahata non ani jaha joni natti toon jogare haydara mi ala toon liggey mi ala toon haydara te eɗen ummoɗo mi yaaƴi o e nene ma juuɗe ɓoole mi wawa ɗum hersini boom bébé nenam ala on probléme a andi ɗum arta jehen jaaɗen si jeehi ma dañ toon liggey an bébé ɗum ke wona probléme jaton mbiɗa yiiɗo liggey mbarana a joni an artude joni so yi a artani joni ma jahat toon mi mbaɗa hen séjour quelque temps après gatten min o mboɗo jogui sihilam ko neɗɗam minen jara guila min goni sukaɓe kono bammo ko hamere o darata ko kala no balliɗa kamen tan jiggo mboɗo yiiɗi o wi kam fala kala fat jehen mi renni tan bagason makko tan min gari ha wona toon acciɓe joni yo won ko jubbuɗa baba annen totta ɓoppitidde hoore on yaha jamma tan son yaha jamma son garim totta on kalis men fof ko ardata leɗɗe fof o tottami leɗɗam fof funɗe o heddorade ɗe yoɗeɗe fotimi waɗande fof tan affaire ay sa tiiɗi hoore hay hamre ma on tiiɗe hoore darata ko arata ko sammata ko yetta ko less arata hamijo pourtant wata yejjitat komi babma quoi ala baba ɗum kay ala hen comme kalɗo gonga tan eyyi ko ceerno bon kono andun kalɗa tan non no haaldirni kadi haydara ittitaki hen quoi joni min komi jiɗdi ruttade e Burkina janggo mbinumami joni mi arti hanmi kay pour waɗanma kay an kay a fanno hen heñade ɗum ɗon pour yawa safrude quoi an cellal won fof to gorko hakkeri won fof kadi hamid haala min kan neɗɗam en garte pular men ga ay neɗɗo famata haala o wawi wedde jomum Allah
oto miijo ɗum o doggata kalis ma o diwi ɗon o diwi dogde kalis ma famin ɗum kalmi ko woto famin ɗum kalmi ah woppirno woto famin ɗum ko kalmi ko woppir noon tan faam tan kalmi non min kay mi faami ko kalɗa ko pour wota to kam jawdi ma mi yahare mum ala min mbiyani noon de o doggata kalis ma bab wona toon tottuma tan bab tottuma tan min kay sa erin comportement anda comme neɗɗo Totum tan. ceeɗi julɗo keɓ bab affaire kalis dirlinani kam min ɗum ɗo sum wadde ɗum sum woni liggirade yimɓe pour wallude yimɓe rek pour wallude yimɓe wawi so ɗon kalis kay wonɓe Burkina rek ni waɗo kam wallahi mbawi jogade waɗo jogade kam wurde toon ha maayi ɗum fof de o teddungal addimuɗo Allah tedduga adduno yiɗi wallude Sénégal naaɓe kal gomdu noot mo wumtin wallahi kal goof noot a totti ɗum koyɗe totti ɗum koyɗe kala mo haalta kala mo haaltano watti haal watti haal wallahi gum fof mbeɗa saf waɗoɓe crise waɗoɓe fof kal ñawdal min yawno hen an jogiɗo Abdoulaye Wade kadi rongade jogade ma joguiɗo Abdoulaye Wade yeehin ha gasni tak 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 eyi Allah e min waddum wattimo cukalel jottum cukalel ha jooɗi wallahi fof mi jaaɓi kono onon hanki jemmode garɗo son mbino moon gartu hannde onno waɗa préparé kadi mi fawan on avance mo kono hanki jemmode garɗo on kalani haala kalis mbiɗa kaɗa hooli ceerno ma woppami Hamidou woni ko ɗo goppe ha arti so arti jang o safri kam mi rokka ɗum kalis mum foof o yaha mi yaha bab ɗum tan sisi ɗo bab sa yi min namda kalis walla o namda kalis sababu ndiyam min ko ɓiye ɗum addi o namda haala kalis o haalan ɗum nani de ɗum ɗay ɗum ɗo tawi o safruma an woni koye walludema wona an anda ko woni wallede an hami ngal dimmiyagal ngal jogino guila han kay joga jangga tan kay woɗɗani baba on tiɗi hoore de tiiɗi hoore kay an barkal woni ko nangi hamin ma ko nangi ɗum ko tiddo hoore nde e joni min jaha ha jang wonde titta hoore e moƴƴi mbiɗa mon goppa jang yomin jaha jang mon garta min cafruma nani ceerno jiyan woto yaade yo arto timmitina mi totta ɗum kalis mum hay mbuɗo heddata jang mum timmitini gasi jang kay so Allah jang mum min jang ma on ganda komi dima mi totta ɗum kalis mum Hamide waɗi ko haani ɗum tan de o arno o so renaki ma o weddoy ɗum Burkina noon o wonta ɗo arta beele ma o accu biba acci ɗo reɓam ɗi ɓe wonɓe ɗo mo kanga be jarani ɗum ɓeɓe artan jaaden non tan jooɗo ɓeɓe a way a joni an a wawi ko munde somi yeehi Dakar jooɗa ɗo ɗum futti ɗum ɗo a yiyata kam a wawi ko munde ko muusi muñce mbimi ko muusi muñce majje min tam yahata arani non an yaran accitam ko ay ƴeew hen ma aranma ay biba enen jiiɗi yaade wuuro ngal calimi bama yiiɗi arɗo e calimi salmat o to temps jawtuɗo o wayni noon pour yiɗi yaade o yi sehil makko goto debbo ma anda reste wiyomi ya mbimo yahay ɗe balɗe ndeysan ñurru noon seeɗa faami wiyo ya o guiddo yo yahay o haydi yaade an noon ɓedda ha jiɗɗa yaade joni noon ɓeɓe an moppuma an jaaha wona toon quelques jours après garta ɓeɓe an a weltima joni oɗa kam comparé ɓe woto kam wiide ɓeɗo mi rokkani ɗumen wona ɓen ñaguimi rokkani ɗumen ɓeɓe min an dokkimi an an dokkimi yaya min tam yahata ha noon la min moom wawa yaade quoi vraiment ala ɓeɓe a yahat de non mi wawa ɓeɓe ƴeewam a yahat minima a yahat ɓeɓe ittuni min yahay ɓeɓe a fija walla fijani walla mi yahan Dakar an mbaɗimi Dakar joni ɓeɓe fof so yahat de joni holko mbaɗimi Dakar mi anda kono min te ɗeɗo balɗe mbeɗa yiilo ɗo business goto joni timmu ala non accam ɗo tan déjà yayam nan Dakar après an jaaha Dakar min mi yaha Dakar gallon holmi heddoto ɗo joni mi anda o paw kanga ɓe gopaɓe ɗo henno ɓeɓe jaari arrête mi yahani non mi yahani ɓeɓe non ɓeɓe voilà ɓeɓe jaari yahani ɓeɓe yahen ɓeɓe mi yahani ɓeɓe ɓe ittuniwa ɓeɓe mi yahani ɓeɓe jehen wa non ɓeɓe ɓeɓe mi yahani d'accord ɓeɓe ɓeɓe ittuni ɓeɓe a yejjiti kam ɓeɓe jehen joni umma ama ba ɓeɓe ala mi wawa amde an ɓuuri ande mi wawa amde non yahani waɗ yahani yahani saɗa yaha min yahani min
vraiment mi yahay Yo Ramses Opam be, opam. ayahan Dakar min mi yahan Dakar oh ngonten est-ce que anani madame Birane anani Oto innam de anin bebe. madame Birane dembi madame Birane jalwaay gili gili Opam be, mimi jelande jew. Andum do ma jebdum so yidi ganda. Yahande. Hander mami ma jeb. sawi yami tan jahan dilni ya bullaji madi min hande hay sa dilni bullal ma billahi mi yahan yahan Dakar hande mi yahan jahan Billahi bebe ayaha. wallahi mi yahan Billahi ayaha. arkaben arkaben Mimi habane. arkaben jo arkaben badani ar bebe mi yahan Ma yaade. Yahan. Anaten de. annaden der annaden der mi walan hande suudu ma sax Bebe haltu dum. jaari Eh. suudu bi bambale Bebe ayan bada ham korom Wonani krom mbimi an haltu an bida wata sudum haltu. Bebe suudu bi ba haltu. suudu bi bambalem jaari suudu bi bambalem et puis sax saye gasi